30 minutes mi halama résultat wo ok je dilin zo yara so ndaw ko hawi ça va Adesina. ça va bien Ça va bien. sinon Tranquille. bon mi yiɗano arde ni henna quoi wadde silen ma caya ba bo mbori yinno arde élégance quoi bon asio o Oumar haalni kam quoi bon min noon o comme no mbirumami ni ala probléme quoi e banggam quoi min taɗa waddi a haalnimo gillima e yam minne aussi ko la même chose quoi ko la même chose gillam kadi e maɗa mais par exemple côté gorko ma ala probléme so woni do en min mboɗo wawi hadde galle amen sa dañi temps mbaɗa coret gara a faami min guura asio quoi Action. eyyi so tawa ala do aɗa wawi ɗumidemi minemi ara mi wuura asio quoi a faami donc on banggue kam ala caɗele sa welama ni bon ko musi kam tan stilen ma e caya o quoi mi yiɗano ara kono o wi kam ka keppuɗo mbimi ko occasion mi ara mi yara ataya en même temps quoi aɗa wawi fawde ha Mi yew mi yawi lowol o mi fowente deuxième troisième très bien et tout va ma e tufami zirik ko ɗum pawontumami walla aɗa andi ko kalantumami a werani noppi ne mbewa nanna bay hôtel ni he he an holko jawirɗa kam an yaro he non namdotonumami holko jawirɗa kam he an mate nde garata yama wiyaka komi debbo desaɗo te a majji andi ɗum aɗa andi ɗum noon je m'en fous de ça an merde yero Oumar pour a nani mais pourquoi aɗa wiya Oumar wadde aɗa yiidimi ah pourquoi Oumar aɗa wiya Oumar aɗa o yiidimi funtima ha o funtima Oumar na andi ko omo andi no yaltiri galle o an noon a suwa andutema andu ɗum joni an yero anda hoorema a anda hoorema waaɓe no maaɓe ko ɓen bondi société o debbo resete wono e suudu mum no yiɗi resede minen fof amin gandi mbimi gasani yero gasani he wuro arat hey wuro gare gare haala ka gasi jeyi gasani jees te gasata gasi ko mbimi haala ka gasani ma aduna rende mbimami legal gare wuro ko wuro ngo fof noddanmi noon wuro ngo fof ma hawru e joni affaire asio o joni woppil mbimi mi woppani action wuro gare mi woppani affaire o gasi mbimami asio o gasi wala saccey wop a peni min comme saccey ngere yero nono wujje gallam ana suwa wonde bandi ni a suwa wonde bandi ko gonmi bandi ko ni tan batton debbo jotore gal suudu mum suuro ngaron curton ɗum sa wi de gorko ni komi tesaɗo wiwa min minne komi testa ko ɗo goppirta golle ma tawan ɗo jikku mon sasata ittude ɗo lene Biram Ndiaye wa yaw ittude ɗo lene Oumar ndeka an ka hasido quoi an sincèrement ka hasido am quoi non nan nde pourquoi aɗa yahay boyo aɗa bonna nguram pourquoi aɗa bonna nguram non ko mbatmami aɗa bonna nguram ha boyo no wiyami an ka bandi sa sikki min komi caga sa sikki min komi pele non mi bonnani ngurma wona mbiɗa ken sehilaɓe eyyi sehil ko tinmi ko jiinimi ko dañmi ko komi jaan dañmi toon caɗele jiimi toon caɗele il faut ande jaha toon jiya toon caɗele daña toon caɗele wona mbiɗa ken sehilaɓe kala ko kimmi il faut keɓa yero aduna ko noon tan mbasa mettinde quoi a faami way famani hay ko non yaw mi jattoto mi somi hersano goggo mi jattoto ma haydara moɗo hersi gorgo non moɗo hersi goggo noon oto yaw mettinde mimi moɗo hersi et puis oto memam oto haala aɗa mema aɗa wo mema balabam non ok oto memam ala probléme anneni ala et probléme puis fato quoi non ala probléme waaw ala probléme fa geej mbimami aɗa wawi ruttade jiwtade makko quoi ƴeewa so boy oto haalkami noon non sehilade hakkude amen minema haalakere
ha lakire nen doya e min de cikkanam cihilagal kam ko noon e mbimi ha lakire ha noon musiba quoi musiba affaire o natti ha lakire min musanimi an yo musani te mi hallinom mbimami ko debbo desaɗo yareno c'est ma fou les debbo desaɗo moi ok ala probléme c'est ma fou ayi koccuɗa hen ala probléme koccuɗa hen koccumi ko fato merde asido